还怪我一musibe teddube yeboobe ayago titonde tv mi salmini on mi juri mon caggal yettude mbajiri wurna mane wara jarne goto todo mo lestani en jetti en jarni jinnabe meden en jetti ciernabe meden hilfaabe dini hilfaabe adaji tenti non cierno men cierno baynes gorko mo kawlan dangan gural maysi ari machallah dum non en calmini kala jeboo en en jetti dum en jarni dum bibbe fulbe kala ala tigirigi faltora gorko e debbo suka e mawdo dum non eden gondegi dum en sahil men invité meden DJ Dou mi salmini mo bi juri mama mi makadi bismillah ma ey kono tigirigi en jetti geno jido do bodo lato roka jare hada jare kanko ni wara mane njulene baju uray sian ko beti modana babe njol makka mo yimbe jinne ji tagra sababu dum non pagorden mono je jettodi fewde nene baba njureden halifa be dini halifa be bangi dawrgol tigi dum non mi weltima tigi ni bismida hama emission fartangue dum non DJ Dou mi ma bismillah ma e der emission men fartangue hande garden ko yewtudi e ko faati needi besngu ngu hande needi ndi ene wadi ngakkende sede sen jewi tenkti non naweten kam ko sukabe rewbe do sukaabe rewbe wonbe do e galleji di be resabe e galleji di wondube e besngu mu men needindi ene ngakki kala hen mo jiida hande jibini sa yi ada nehana dum biuma da on ciada hala hen tan yima sa yidi ko gonchuda jibin bar dum don ene wonno e mawbe men adana wala ey needidi ala mo ne haaki wodi ko nehi do bondi wala nehi do mojiri kadi sukaabe ko nayo woni jangudo nehi do e ne hido jangani e mo jangani ne haagi e ne hido taw jangani be sukaabe nayo ngoti e der ndudo duniyaru kono non sa jiwi needi hanki e needi hande wona gotum hanki wonno ko joodo mi joodima wonno ko yah mi yehi wonno ko daccu mi dacci kono hande nati wonde dum kono non eska wona do ne haande mum yumare wala ne haande mum babare do dum sabi dum ne tawno eden gandi biddo on here ko gilo moni der redu dum wadi wonde so tawi neddo ni tobo redu for example wi wonde ko ni jogortoda ko ni kaldata ko ni woni no jarata eywa woto wato hakile may dum so wana dum jango jame no wawi addande bi o ko ino for example dawrayen haye ko nandi hen dum non sabi wonde sa jiwi dum don e hande se diametralement opposé hande non téléji di enene ha radio ji di enene ha réseaux sociaux ji enene ha ne téléji di e radio ji di kubirte e der galleji heni ko non di kubirte galleji kanje der komebbe dum sabi non hande woni ko jiyata ko oppumi oppani njiawande yami yahani wat mi wadani e der on tuma eywa gacce baronode de natti fawnginde hande nay ko kombati yardude la ceji sabu hanki wonno ko ngurdam gertode kanyum en garto cioppinde o cagal mum kono hande ko ngurdam kankaleji kankaleji so tawi ene jaha cioppidi garto kanyum en bawa rewde hen hande sinyana dum sabi no needi hanki e needi hande wona gotu nde tawno ne serti sanne DJ Dou so tawi en kedima ko kalda ko mbida ko needi hanki e needi hande wona gotum ko taki needi ndi sanji sabu sen jewi besngu hanki kala do bawda fawdude ben hande ha hande gonal don kono besngu hande mbodo sikki non so tabi en jewi ko sukabe be hande ngoni yibbe bibbe ha burti sabu dum ala resse e galle ndanya hen besngu ma hay ese jibin do jom galle ma susa yide hay tanum dirtin koy galma te pourtant sa soyni ma kodo yi salam alaikum galle tan yimbe jodi mino ngotto ngona yidi jodiro ni wadirni jaggu jungu ma goy hakkunde lakal ko taki an ne hano biyo avant hobbe be ngarde hande sen jewi hay besngu worbe ngo woni sukabe worbe goy hande kambe buri tigi yidde besngu sabu dum en ji hen sugu gorko mo gannada hore mu hande debbo mako omo neha jom sudu mako omo neha besngu mako normal kono so tawi non jom galle mako woni galle he o susa yide hay besngu wani warni so yi non tan yitere gorko wajjat sabu dum gorko yi ko kanyum yida hay goto furuno dum biyum yida hay goto fiyan dum biyum dum non wadde on yida biddo neho ko sabi dum ay fulbe ne kutoro kongol gotol e be mbiya wonde sa waynani biye gila no woni suka so mawni ko an adato woynude no wodi woynude de non woni hadde dum ko ngandanda hore ma faati ko e bellanteje fitado mum da tawno bernde ko gagne joom won ko bernde ma yinnan ma taw wona ko malat ma taw ko manat ma ko malat ma ko e ko manat ma ko so ari suba ko malat ma ko ngacha ko manat ma ko ne tawno malu dusera la kara ko no manore haadi ko e aduna dum woni gedal gal hanki non wonno wonde ko biddo jogo yumiraabe ha heewa
biddo jogo babirabe ha heewa biddo jogo kawirabe ha heewa ko tagimi wi don kala potondirnodo wonde e bamma on ko bamma kala potondirnodo yumma on ko yumma kala potondirnodo e kawma on ko kawma sabu gedal ngal ngandanda hore ma bamma ene waawi ene susi widema wala susi wadde mo dum gal ko ngal gedal joomum jogema dum wadi non haysino sey wonda hawri e cukulele medda ngel wadi ko ngel fotani wadde a jaggat ngel pawa e magel kugal so yihi o susa haltande dum jinna makko so haltani jinna makko ay dan tumo kugal gongal ngal jida e gal wonta wonde joomum hebi piggal labi didi don DJ du mami namde ko sabi dum hanki binda hanki kala no chukulel goddo nehi dum so yidume lawol he neha dum te so arti kadi e der galle he jinnaado halnama fiyad dum kon ayi hande jinnaado baado tan beren president baano penna jalluni sene yah biyum mbodo mi yah so mi arti kala ko kewi do kalna kam mbodo mi yah kala neddo biido mo yitirma wodji so mi arti halnam neha biyum e needi fenandi bardi don needi jango e jango ma won ko jibino chukulingel adandi ko sabi dum hanki himbe koddi ko berde wona koddi ko tarde hanki wona miruji gonno wonno ko kalase ada soyno kam bodo soyno ma ada andi mbele mi fatini wala mi fatinani minna ne mbele andi mbele a fatini wala a fatinani kono hande so tawi wonda jokkundire neddo andini mo ngurdo makko ron ko andado to sartude dum jokkundiral gal e jaggundiral gal nati wodo don wodi jamanu horam horam neddo andan ma ngurdam ma satdum yimbe fof ganda kalna neddo ciadele ma e ndoro don tuma neddo satdum ko dum tagi non moni kala hankanti wajjikini so neddo wajjikini mo non tiyalate kala ko tili webo songudi ko dum yaata non ha addi ko gandanda hore ma hankanti horam horam o en ciusundirta en kaldan e tawno fulbe ne kewidi lewlol berde ko yewtidde so dundu fudi hakkude bernde labi nelantaake jambere nelantaake jasnel da ko debde la gorodum ala ba ciati dum non so tawi wonde en kaldra tan en ciusundirta sen ciusundira ne jokkundiral wonta don so jokkundiral wonani don ko cieri gonata te kala do cieri goni jaldi sa memeni kam ko gandanda arma fotani be mande kam don sarana mi fuftoro mi yalay do ma dum sabi hande de don gede dum hunde de ko don ne hande mum yumare ne hande mum babari to kono non mami hal do gedel gotel a wawa finde subaka law bornoda wutte mo gandanda hore ma ada andi o do wutte so tawi hunde asamirama dum asusa hoccude sa hocci tan ko an e gertogal kollungal tigirigi ha joni laati mum hore hendu ko non portata mbiya wonde biddo yo borno ko timmi ene wawi gasde wonde needi ko fannuji didi wodi ko théorie et pratique théorie woni ko cukalel gel kollata dum ko pratique woni ko yento hore makko ko neddo non ko yento hore makko ko dum burata yawde famde e ko hollate ko dum wadi non so tawi wonde an jinnaado o ane haaki nedi ne podda ne haade a itnaani gorko ma gedal wala gorko itnaani debbum gedal a itnaani ha joni kureji ma gedal holno jidirta biyaara itan ma gedal ko dum saabi dedo gede fof ko dum saabi dedo ne gede fof kono DJ du en gartat do en sabu dum min ko boyaani ko won biido kam basa kan ko saabi ko nyawi ne jibine ko selli ne jibine ko nyawi sabu dum o naati ko e galle o tawi gallo ko bingu baba woni hen hen goto hen onon kanyum ko nekiido ko teddudo ko kare siru goddo o tawi dum ko buri dum tan sontude ala needi zero rutti kadi o salminamo o yi on na woni e telephone mum na kippi hen salminani mo hayno ali salminde mo de ko ni wadi mo jungo feltumo o yi goddo yetti salminimo teddinimo bismimo yimo bismillama nenam e goggam e baba men nana gara fadmi noddiabe o ari o noddibe nonno be nangiri yumirado ko yumirado mo sellani dum be nangiri dum dum saabi non o arte yam o kam basa kan ko nyawi de ene jibino ko selli non na jibino ko nyawi ko min mi anda ko saabi dum woni ko wuri ene jibino ko may ko may ene jibino ko wuri dum ene saabi dum bodo way firde dum fannu sabu mi rutora e biddo artara arat lekki heewru pitrade ko chaare mum so tawi neddo wuran on way wurde haa may taw hay goto yawaki mo kono so yawama ko badibe mo takibe mo taridi on be o rendi asko asli fina taw ay donade e gowade e cionce ben ene bawi tagde tigiri go yawe kono neddo o gorto wuri no tan kanko tan ene gasa taw hay goto yawata ko dum firtata wonde ko hande fawaki tan wonde babam ko cierno wala fawaki tan wonde babam ko jom daraja wala ko gitnaade gedal wala ko almami juma min so mi ari yam yabbe der on tapere ala
ndem be biara wonde lella diwata biim sora kono hande lella ne diwo diw diwta biim tigirigi sora sor sorta dum woni gedal gal dum woni wonde o jibinama e galle mojjo kono non kanko wodi no way dum woni non ko wuri jibini ko may njiya kadi ko ngandanta hore ma e ndoro don tuma eywa jibinta dum ko be ngandanta hore ma ko yimbe yawabe wala yawkinibe e ndoro don tuma aywa taw do bangi comportement mumen feewani fofu mum feewade be jibina biddo biddo arawna pajo gacce dum woni non ko may jibini ko wuri dum fulbe ne kewi dum halde ne handirta ni yana mo sikki so yo fami na wodi mi fami no tawno no kaldirdani e no pamirmi ni fof ko gotum sabu no kaldirdani hayebob men be mabbe pam kala mo andana ko woni needi ma andu ko woni needi kono so dum benni garten e needi ciagal galle hande ko boyani ko mi suko goto ko jango ko eleve ne bayidi non para mako addi mo yettini mo yi aha to directeur mon woni o yi min ko directeur am riddi kam o yi to directeur mon woni o yo moni para mako arde mako ha don directeur woni yidi para o gele de wadata de o yi ko école udditi faade nyalom hande o suko o jangani nyal fo ko mi diddudum ba mako yi gandumi ko bawdo jangudi o mo janga e der galle te ko nekido directeur yi so mi halima gele de wadata do de a jabata directeur o haali o sali suko debbo goddo mo wonduno ene jogi video ji ko wadata e der école o yitto holli jinnaado mo gorko o yiko dum biyo wonirdo jinnaado yi waddede école nekata bonnat o yimo ala nedindi o yitti dum ko der galle ko saabi jinnaado yi école nekata bonnat ey dum ne kadi ko jangin eden bayu jangudo en ko heewi ne handirta ni yana sabu école aji di eden jiya hen gede kewde de ganda horma vraiment de gona exemple sabu e der école aji di e koy men e be jangina hen sukabe be ko gandanda horma jangata dum e der galleji di na woti kadi gedal gongal de dimal gal be pousse sukabe be e wontude neddo goddo taw non wana o do neddo foti wonde e der odon tuma jangde neddo wiya ko yo bindiro gandal hay sun ko do ha shin jaadar way beitar gandal kono non e der gandal gal ganduda gal woto tagge yejjide fina tawama woto tagge yejjide galle mo gumida woto tagge yejjide aussi koy bingo modjaagu jeeda kono non hande maître gondo e der classe o o wawa wadde surveiller sukabe yaltobe recreation be il faut qu'on dise la vérité o wawa andude holko be badata don o wawa andude holko be pewjata don kadi e der don tan do be goni do e be bada hen goddum do ganda norma kanko yitere mako wawa dum sedade dum eden gandi dum don eden pamino eden teski dum don wadde non école aji di won ko di beydata e do bangé cuklel ngel kono kadi won ko di bonnata e do bangé cuklel ngel so tawi jom burane rena sa rena ken waynade ciekul kono DJ Dou en gartat e odo suka gorko sabu dum suka gorko o yiko nene min ko an jibini mi ha pon minu pon mini ha mbaw mi resde jom sudam ngadum dum e der galle ha mbaw mi danje bisngam kono nene min mi yida nehana kam bisngam te pourtant kango suka gorko biyo nono ko suka gorko ne hido netido o yeccita ko haa ndara neddo kala do ma hala o nyipat gite e leedi kono yiko nene mi yida tigi nehana ham biyam ko saabi o yi non yumbirado yi in ko tahi biida kam min ne hanta mbi o yi sabu dum ka tanirado ko saabi o yi yumbirado woni harata non e de tanirado en ke wiide e neri tanirado heewi ko bonnude ne tawno tanirado heewi ko bewnude tanirado heewani onchude heewi ko onje ne tawno daccere sukabe ko belantede hopital men kono non min biyammi ko dum don fawi tam ko yi tanirabe wala fawi rongo do bangi ne do ne tawno min ko tanam ne yi ewa ina gasata wan jodi do ni ko tane nema sans départ voilà te kadi sa iwi yimbe wiyetebe wonda ko jojbe ha ngoni kerere rebe fof toro ko tanu min ne dum dum il faut battre na kilaji min moji wadde non tanirado o ko korso mo joge tanu parce que gorfo jogi korso ko ummi dum sabu dum biddo ko hetere hetere ummi de neddo dum non so tawi hetere ummi ma den hetere so tawi jibini tan wonta ko hetere ma ane wore ma alay sago njida dum alay sago korsina dum alay sago mbattora dum ne handirti nen kono non yo yimbe pam wonde wonne hibe needi tanirado wana bonne dagal needi rew men ko mojjude needi rew men e ndrodo to taw hande ko kambe pindinta kambe tindinta kambe kirjinta kambe njirtinta ko kambe ga nehata ko kambe tagara haa joni ben bonbe needi be ngarta e do bangi needi ndi dum woni gedal gal dum non fawaki tan wonde sababu ne an ka tani ko wora nemo ene gasa ko korsa ka tadira go jogo ga dum babira do wawa dum tolere sabi wonde wi wonde aha sabu dum ka tadira dum yida wonde ne hana hambiyo
en nani en pami kadi yewi en ko men be gandano mabbe gandu mabbe beedo kadi famde no tawno hewbe ne biya needi tanyirado o fewnata bonnat kono tanyirabe ne ko heewi hande e wuro he walla leedi ndi ko tanyirabe ne hidumen kono kala mo jiida hen ukkita ko muk handarma so ndari ma seede wujjat gite kono hande non sen bi needi tanyirana bonna tawato biddo ko bonno tan min biya mi sabu dum tanyirado ko ma biddo ente walla ha danya woni duubi adde mudum an jibindo ko an wondata e biye woni nokkuji ko an foti halandi biyo biya aha nero ni wadirni wattirni kono djedu min mon ko musikam e nedi ndi hande gedel gotel non beedi musikamen o do yummirada jibina biye mbewna dum ha don wawe hadde kala ko yidi mbada en jaran ma hay wujjude e pos ba mum gitta tata dum biya ya wadi ko beldum te o don biddo hande o woni biddo bondo mo ganda ko mam damina hek somo fewta sikkañ won so fewti de o fennare no go fuf narode sabu dum djedu jinnaado o wujjat e pos jom galle mako o totta bi ko e yah mbadi yah ko welma biddo hande woni jaro woni cimmorodo te biddo hande kanko yummiraado ni o mo yi biddo ene wulna ataye yetta hunde wada hen ngam yidde jokkondirde mako kanko jinnaado debbo o mi yimo santire kalnyane biddo amiri ataye tottimo yo yar o mo daano te o andaano ko saabi dum te kalno biddo yidi hunde o yahado wujja e jom galle mako totta bi ko ndi neeti ko neeti holdum dum de kam ko hunde mawde wadadi waqtuji bendi ngasi de do tobere kam wadadi en paw dum do tan après jukri dum saha goddo sallahu alaihi wasallam jabi kono kadi ko hala mawka kadi ko tobere mawde gadduda do ne fewi ne tawno kadi hen sahaaji jinnaabe be e be chaabo sukaabe be ngona sandulinde ko e responsabilité mabbe rutota tan en nanne mbinden ni biddo ane haddum gila noni chokolel needi non fawaaki tan wonde piggal ala ko badade dum findidde dum tindidde dum hirjinde dum jertinde dum rentinde dum ko dum woni needi ndi kono biddo so teedo fiedum tan heego wemde dum ko gedal gongal dimmal gal yo jinnaabe be tinno e sukaabe be kadi hande yimbe fo ngor ko dogduuji hay gortalani hay gorto adi en neddo jogo biyum taw ko muyno acci dum e bindan dum fof inshallah ma en jiwtoy dum don handirni yana eywa kadi so tawi jom dawi ena wada kurhuri ena andi ko bibbe be ngam anje yaade yoyitaade banga goddo ko dum saabi dum dum ne fof kadi aussi ma en garto hen kono non dum fof ene jogi solution gaji di portata wawde wadede ha biddo rewlawol anda aussi do fofata koygal mum wona quelqu'un de bien jango e jam taw non tigirigi dañata ciadele wala dañata sakende e kambe ko be mbaweltara dum ne tawno kala jinnaado jibindo ngati yore no e musini eywa kadi topiraade no e musini jidda wonde ko so tawi biya ari yo bur kono wana yo jas hay so burani yo burani kono non so yama bi kaari ko ni hidi tan woni tigirigi bénéfice an yumme e an baba no tawno biddo so moji tan heew yumiraade heew babiraade dum non gasi halabi tigirigi en beltinima invité men DJ Dou en beltinima kadi yebobe meden titonde TV dum non halawol gongol inshallah so hawre welede Allah do e titonde ko bimi ko nyannen ko tan ko dum bitami hande do ko hisdi pul ma yaltudo henne kala ko neddo sikkani ma yaltudo yo fad yimbe kadi fannuji goddi inshallah nana gara do yeso sa hore welede geno non tigi mi weltani mama ne fewi an basse kam Allah wadi non machallah eden kawrono e darajoji di ko en rajanan ka hay ko nandi an kadi ka neddo mo ganda horma machallah bawdo ko wadata ko kumpitido ko wadata ko kadi ko neddo mo ganda horma pindino tindino krijino jertino e der rendo go kadi ko eden jeyda hay diwan goto ne handirtini an dum non mi wima ya jogoro jam kadi min bima bismillah ma der titonde TV ne tawno titonde ko titonde pulago kala ne handirtini an jaram dum non jarama ko debbo mo hore fonde cile bu muy njaybe ngara njida ko ta njewna welen ndiyam mo jengari jogobe wuro ceno bo har alfa ba en bi yurmede Allah yo wonema ko kanko e dendagal may min julbe kala dum non en calmini bandirabe en bi hasaha ko do